nder julde o yiti oɗon nder julde o ñotake naam o hir o nooti naam man ɗo wonnatamo julde amma tefranmo o sujida e nden ɗo man fu ɗum wiyete ɗum ɓesdugo e nden to ɓesdugo man waɗi kañum man bo no o sujidiranta ngam o ɓesdi ha julde ma ko yiɗi o wo'itina nde o wi wali ziyadati sajidatani bada salam ɓesdugo bo maran sujideje ɗiɗi amma kanje kam bada salam ɓawo to o silmini o sujiditta ɗe yatashahadu badahuma e ɓawo to o sujidiɗe man bo o fuɗɗitan attahiyatu ha maje man kanje man bo amma o hata dow attahiyatu noon wa yusallimu taslimatan uhra e o silmina bo silminago wongo feere nden sujideje man bo ɗe maran silminago maje feere o silmino be bo no wangi o wangina sawtu yakke o silminto e nden ɗo kam ɗum suraji ɗiɗi sura aranama ustuɗo o usti tan o ɓesdayi julde man nde futo o laari nde kam o tawa o ustu noon o sujida qabla o bo julde mako man futo o laari kam o ɓestu tan o bo o sujida baada o waddi sura tataɓa bo ma hukmu man naqasa wa zad e noy kiita goɗɗo on kawtuɗo ɗiɗi fu ha julde woore bo ha julde woore noon o ɓesdi o usti ngal guttuli goɗɗi o tawi o usti ngal guttuli goɗɗi bo o tawi o ɓesdi foti ha julde man ɗo o juuli darɗe ɗiɗi o jototono o yejjiti jotago o ummake o nasti tataɓre to kana o usti jonde ha o juulata darɗe ɗiɗi garanɗe goo ha darde woore o sujidi sujideje tati kadi oɗo bo o ɓesdi malla bo darɗe ɗiɗi luttuno goo o juuli tati ni kam julde man warti darɗe joyi amma jonde caka bo wala to en daarigal jonde caka ma o ustu to en daarigal limgal darɗe bo tawen o ɓesdu e kanko bo noyi o sujiditta to ɓe pitaki en kam goɗɗo foti wiyani kam na o sujida qabla ɓe baada fu ngam ustugo ma wiyan mo o sujida ustugo ɗo wiya o sujida qabla ɓesdugo bo wiya o sujida baada non waɗetena mila wa man naqasa wa zada sajada qabla salam to goɗɗo on o usti o ɓesdi ha julde woore o sujida qabla no bimana o huwanagal ustugo tan ɓesdugo kam o wurto haala mum o huwanagal je o usti ɗo ɓesdugo kam kañum man kam o sujidanta ɗum to goɗɗo on o usti o ɓesdi o sujida qabla noon ini kam mo mbiɗen man ɗo goɗɗo on o tawi o jotaki jonde ragarere ɗum julde asiri o juulata amma kadi bo o tawi ɓawo jonde cakare o jotakino ɗum ɓawo ɗon bo o waddi darɗe tati ni kam darɗe joyi jonde cakare bo wala e nden man ɗo o sujida qabla tan o sujida qabla o huwana je o usti ɗo o huwanta je o ɓesti ɓawo ɗon o waddi ma hukmu man nasiya sujuda al qabliya hatta sallam ɗo bona foti waɗa goɗɗo on qabla nangimo o juuli ɗiɗi o jototono amma o yejjiti o jotaki to ɓawo majum o timmitini ɗiɗi maako nande o jotaki kam o sujidanno qabla ga o siwa silmin ko o sujiditta o ustu ha julde maako amma ɗum man bo o yejjiti kadi bo o silmini ega o sujidayi o silmini o siwa sujiditgo ɓawo majum o siftori no o waɗata o wi man nasiya sujuda al qabliya to goɗɗo o yejjiti sujidere qabla hatta sallama ha o silmini o wurtake julde kam na o sooyi babal sujidere man kam to o silminini o sooyi babal sujidere man no o waɗata o wi sajada in kana qariban o sujida qabla man o sujida ɗum baada ha kuugal kam amma waɗa anniya ɗum qabla ha babal ha jonde mako man ɗon ɗo o sujida be anniya ɗum qabla goo o sujiditta to ɗum neɓayi o sujida wa in taala to ɗum neeɓi ɗum juuti hidde ko o siftora man wurtago mako julde be siftorgo ase qabla nangimo man ɗo ɗum juuti ko ɗo jooɗi babal man neɓɗum o silmini ɓawo 10 minutes 15 minutes 30 minutes nden man ɗo o siftori ala ase min kam mi jotakino de ni kam mi sujidanno qabla mi sujida ɗi sembiɗinaka malla bo ko ɓurata sunnaji tati ko sembiɗinaka nam ɗum sunna ngota cembiɗinaka malla bo ɗum sunnaji tati malla ko ɓurata nder sunnaji ɗi cembiɗinaka nden man kam julde wonnoto wa illa fala tabtul amma to na noon kam julde man wonnatako eni kam on dotto ko acci man ɗo ɗum ɓuray sunnaji ɗiɗi ɗi cembiɗinaka ɗum ɓuray sunnaji ɗiɗi ɗi cembiɗinaka ɗo man kam julde mako man ɗo wonnatako ɗum kam ɗon holla bana ha malikiya man ɗo ɓe maran luural ha limgal sunnaji ɗi cembiɗinaka ɗi goɗɗo gabla nangan ɗum gam sabidamaji woodi wiyanɓe sunnaji ɗiɗi woodi wiyanɓe sunnaji tati enden jawmu deftere o suɓi sunnaji tati man ɗo gam ha o wurto luural man ani ni kam bana ha o juuli man ɗo aslino kam sahago julde maako enden sunnaji ɗiɗi kam luural ɗon
ɗi pofan qabla dow maako na ɗi pofata to ngam kanji man noon kam warta julde maako man wonnata ko o jogi to asli, ngam asli kam sahago julde. To ɗi jottake tati ɗo kam ɗum nokku pottal julde wonnoto ngam sabida tati man, malla qabla nangat mo ngam sabida tati nokku pottal haɗon man ɗo o hiiti julde maako majum wonno. enen ni man kam to o yejjiti sujudingo qabla man, ɓawo o silmini bo o siftoro laway ha ɗum neeɓi o fuɗɗi siftorgo, malla bo ko o siftori be law bo o tawi hoore mako o sendiri be babal ngal o wurti kam o dimmake o waɗi kuugal gongal diwtiral ngal be julde ba ummago mako ha wurtoɗo ɗum kuugal kangal tan ngal wonnan julde. o to noon man waɗi kam julde mako man nde wonnoto. amma to julde man ha nde wonno kam sey to sunnaji accaɗi man ɗon jottake tati, to ɗum sunnaji cembiɗinaka kam. amma to ɗum sunna cembiɗinaka ɗo kam gota man heyan. ma hukmu man nasiya sujud al baadi, e to goɗɗo o acci sujudere baada o foti waɗa, goɗɗo on o ɓesdu ha julde maako o tawi o sujudi sujudeje tati masala ha julde maako, baada nangimo malla julde nde o juuli man ɗo o ɓesdi darde nayi, amma kanko joyi o juuli, o faami baada nangimo, amma o silmini goo o yejjiti sujudingo baada goo, kanko bo nokkita maako o yo man nasiya sujud al baadiya sajadahu walaw baada am, o wi o kam sujida, o sujidan sujidere man nde o siftori fuu ko ɓaawo ndu, nde o siftori fuu ko ɓaawo ndu, ngam sujidere baada kam feɗotiray be julde, kayre kam nde kuugal julde timma nde fuɗɗa waɗeego, kayre bo nde autonomre nde feere maare noon nde ɗon mari istiklal, na bana qabla kam ɗo feɗotiri be julde. ngam man qabla kam to daynidiri be julde man ni wonno, to wonnake julde wonno, amma baada kañum kam feɗotiray be julde wonnatako. ngam man to goɗɗo man o yejjiti man no ɗum neɓri fuu ñande o siftoroy fuu to ɗon mari nangardam ni o sujida be anniya yoggo sujidere baada nde o accuno ha ko saali. ma hukmu man nakasa farida, o wi e noyi kiita goɗɗo accuɗo farilla, nagam o hollino en to goɗɗo o usti kam o sujida qabla, e ni kam e to usta ɗum ma ko ɗum farilla bo noy farillawol malla ruknowol ha nder julde. o wi wa man nakasa farida fala yujzihi sujudu anha, to goɗɗo o usti farillawol ha nder julde kam sujidere he antamo ɗum, sujidere he antamo. nden man goɗɗo o yejjiti o janggayi jiido, goɗɗo o sujidi sujidere woore, goɗɗo o ɓamtaki ha rukku'ere, goɗɗo o de'ititta ko nandata be maaji, ɗiɗo kam pat o wi sujidere he anta goɗɗo majum. e nden to farilla man ka jaɓan watego ma watugo kaman, to yaake watugo ka salaki, nder farillaji ɗi jaɓata watego kam anniya, to goɗɗo farillawol ngol o acci man ɗo ɗum anniya ɗo kam julde man fu wonnake noon, wala lawol feere sey o fuɗɗita nde. farillawol ngol o acci ɗum habbirango harminorgo ha o juuli yoga julde man, a sey habbirango harminorgo wala ɗo bo ko o juuli fu wati noon sey o fuɗɗita feere, wala lawol wo'itingo. to farillaji luttuɗi bo ha yakeji goɗɗi heɓoto farillawol man o lorto o waɗa ngol o ɗon nder julde mako man toon, julde man wotira ban noon. e yakeji goɗɗi bo farillawol man watugo ngol man latto salake, sey o sakkina darde man fuu o wadda darde wonde feere ha babal maare, e len o larto julde man fuu o laara ɓawo o waddi darde man kam o ustuna o ɓesduna o ɓesdu o ustina ɗume o sujiditta fuɗɗa sujiditgo. enen man kam to goɗɗo wacci farillawol kam dammuɗum man kam sujidere kire noon kam he antamo. ma hukmu man nakasa al fadail, o yeto goɗɗo acci giɗa ɗum ha julde, wa man nakasa al fadaila fala sujuda alay, accuɗo giɗa ɗum bo wala sujiditgo. goɗɗo acci subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, ko nandata be majum nder giɗaɗi ha nder julde, wala sujidere woni ha dow mako. li ayi shay'in yakunu sujudul qabli, en kam ɗume waɗata goɗɗo sujida qabla, wala yakunu sujudul qabli illa li tarki sunnataini fa aksar, o wi sujidere qabla kam goɗɗo sujidanta ɗum sey to acci sunnaji ɗiɗi malla bo ko ɓurata nder sunnaji ɗi cembiɗinaka. wa amma sunnatul wahidatu fala sujuda laha, o wi to ɗum sunna ngota noon kam ka sujidantake illa sirra wal jahra, sey sirri be jahar, sey to ɗum babal sirrago be wangingo, ɗo man kam sirrago be wangingo kañum man kam ɗume fu sunna feere mum noon ɗum sunna cembiɗinaka. ani lattago zura mi sirro mi janga be sirri kanjum man ɗum sunna cembiɗinaka feere majum noon ha kala darde fuu, e noon lattago mi wangina ɗo man bo ɗum sunna cembiɗinaka ha kala darde fuu. amma sunnaji luttuɗi ɗo ɗum sunnaji tampuɗi, sunna man to ka accama ka ngota ɓaade yake feere ɗi ɗon latto ɗi murakkaba. masalan to wonɗo goɗɗo o acci jangugo surawol, en ɗon mbiya jangugo surawol, jangugo surawol dow ɓawo to mi jangi jiiɗo yehugo surawol sunna to, amma
ɓe mbiya sunna man ɗo ka murakkaba surawol ɗon daranago ngol bo ɗon to goɗɗo acci surawol man ni en tawan o acci daranago ngol bo nden ko acci man ɗo to en laari ɗum ɓe hakkilo kam en tawan ɗum sunnaji ɗiɗi o acci e noon man bo masalan tashahud ɓe jonde cakare ɗo bo ɗo to goɗɗo acci jonde cakare ɓurnal fuu a tawan o acci attahiyatu man bo to acci jonde cakare ni o acci attahiyatu to a nani jonde cakare kam nana ba ɗum sunnawol gotol amma attahiyatu bo ɗon sawi nder ton wurto ɗum sunnaji ɗiɗi e noon to o acci attahiyatu man bo ɓurnal fuu waɗat kañum man bo accata ɗum feere mo accitan ɗum ɓe jonde cakare amma tashahud feere mum ɗo ɗum sunnawol ngol sembiɗinaka jonde cakare bo ɗum sunnawol ngol sembiɗinaka to ɗi kawti ɗi ɗiɗi fuu ɗo ɗi garta ɗum sunnaji ɗiɗi ɗi cembiɗinaka o sujidan gam sabida maji e nden man kam to goɗɗo o sujida kile man kam o wi sey to o acci sunnaji ɗiɗi e nden sunnaji ɗiɗi man foti o acci surawol ɓe daranago surawol o acci jonde cakare ɓe janggan gonde attahiyatu ɗo ɗum sunnaji ɗiɗi o acci o acci kabbiroje ɗiɗi tan habbirango harminorgo kabbiroje ɗiɗi malla ko ɓurata kabbiroje ɗiɗi o acci sunnaji ɗiɗi cembiɗinaka e nden ɗo o sujida qabla e sunna gota noon bo bato o acci wangingo bana sirrago kam kañum kam accugo ɗum na ɗum bato o acci wangingo accugo sirrago kam kañum kam ɗum wiyatake ɗum nakkisidgo innama to o acci wangingo wiyete o nakkisi ha julde to o acci sirrago ko wiyatake o nakkisi babal sirrago o wangini kam ɗo ka o ɓestu na o ustu e ngam majum ha ɗo illa sirrawal jahara ɗo ha ko larani ustugo kam jahar man feere mum kadi ani wonɗo babal goɗɗo o wanginanno o janganno ɓe sawtu amma o jangiri ɓe sirri ɗo kam ɓe lima ɗum o ustu ha julde o ustu amma ɗo man bo ɓe mbi ha ustugo jahar man ha ɗum latto o sujidanan ɗum yani to o acci ɗum ba ha darde woore kam sey to lattake ha jiido to o acci ɗum ha jiido malla jiido ɓe surawol to ha darde woore nun kam amma to ndo o acci ha surawol tan jiido kam o jangi o wangini ha surawol ɗum babal wangingono o sirrake ha surawol tan kam ɓe mbi ha ɗon kam wangingo man ɗo na ɗum sunna cembiɗinaka ɗuman kam to ndo acci ha surawol gotol ɗon kam o sujidanta ɗum sey to ɗum waɗi marraji ɗiɗi o acci ha surawol ha darde nde ɓe darde tokkotonde ɗum waɗi nde ɗiɗi nden man wiyete ɗum miccite ɗum sunnaji ɗiɗi o acci o sujidana ɗum e nden kam o wi wala yakunu sujudul qabli sujudere qabla kam o wonata sujidattake illa li tarki sunnatayni fa akthar sey to goɗɗo acci sunnaji ɗiɗi sunnatul wahidatu amma sunna gota noon kam fala sujuda laha sujudere walanaka illa sirra wal jahra sey ha sirri be ko wangi ha sirrago be wangingo ɗo kam ɗon kam o wi waman asarra on cirriɗo fil jahri ha babal wangingo sajada qabla salam o sujida qabla na o usti babal o wanginanno amma o wanginayi ɗum aran darde magari ba darde arande o janganno ɓe sawtu amma o jangi ɓe sirri nden ɗoman o ustu e nden o sujidanan ɗum qabla to o jangi bana jiido fuu muɗum malla ɓurnal to o acci jiido man fuu muɗum o sirrake ɗum malla bo ɓurnal jiido man o sirrake ɗum amma to wonɗo sirrago man ukkake ha aya malla ayaje ɗiɗi ɓawo ɗon o wanganoyemo ase o wanginan o fuɗɗiti o wangini ɗoman kam jam oka o sujiditta qabla man ma hukmu man jahara fi sir e noon kiita goɗɗo banginɗo ha babal sirrete bo ɗo bo ɗum zura amma o jangi ɓe sawtu o wiwa man jahara fi sirri sajada bada salam o bo sujida bada to goɗɗo on ha babal ɓe janganno ɓe sirri o wangini o sujida bada na o ɓesdu haraka mako man ɗo ɗum ɓesdugo haraka man ɗo ka tefaka o waddi ka ɗum ɓesdugo e nden man o sujidanan ka bada to tema en daroto haɗa ɗon wakkati min foɗake seeɗa babowol man ngol juutgol seeɗa inchallah en jokkangol ha asawere titinde fuu de ko haloranoɗen sirat allah noon wallahu taala alam wa sallllahu wa sallam wa baraka ala nabihi muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين derɗiraɓe julɓe en ɗon gondi ɓe fikku en ɗonno ha nder babu sahaw babowol ko larani kire
to goɗɗo oɗo juula julde maako wonnorake mo noy o woɗɗitinirta julde man. en koocino yogga masalaji ha deftere laadari, nder ton man sujiditgo kire man jawmu deftere sappake en no ɗum sunna, e holli en bo ɗum wiyete sujidere qabla, kanjum man wiyete sujidere en goɗɗo o sujiditta iga silmingo sujudeje ɗiɗi, o sujiditta iga o silmingo sababu maaje bo ngam lattago woɗi ko nakkisa ha julde man, nakkisa naka goota malla bo sunnaji ɗi cembiɗinaka ɗiɗi. e ɓawɗon o wolwani en bo sujidere baada, famni en ko woni baada bo ɗum sujideje ɗiɗi ɗe goɗɗo sujiditta ɗum silmina, ɓawo to silmini wurtake julde fuɗɗata sujiditgo ɗe. holli en sababu ko waɗata goɗɗo sujida ɗe bo lattago woodi ko o ɓesdi ha nder julde maako man, woodi ko o ɓesdi ha nder julde. enen ɗo kam sey ɓawo to o silmini tawon o fuɗɗata sujiditgo ɗiɗi man, sujideje man mbi e baada. en andi kalimawol baada be arabia bana wi ko ɓaawo, nden kam ɗe ɗon ngara ɓaawo silmingo. e holli en bo to goɗɗo o hawti ɗiɗor jum fuu heɓi mo, woodi gal o usti, woodi gal o ɓesdi julde bo woore, ɗo kam o huwana gal ustugo tan, o huwanta ɓesdugo, kanjum man wiyete o sujida qabla tan, o sujiditta baada. to ɓawɗon o yewtani en no, to goɗɗo on qabla nangimo amma o yejjiti o sujiday qabla man ha o silmini, qabla bo iga ɓe cilminayno ɓe sujiditta, amma o yejjiti o sujiday ha o silmini, o yiɗo man o sujida her jonde maako man ɗon ni o sujida be anniya ɗum qabla man. e noon man bo hatta ɓaawo silmingo man bo to wonɗo o silmini ɗum duuray o sujidan, sina to bana to o wurtake juulurde malla duuri ɗo kam o sujiditta, sujidere man wonnoto e julde man fu wonno ngam sabida man. o hollino en baada kam na noon kañum kam, baada kam to wonɗo goɗɗo sujidere baada nangimo, sujidere nde o sujidittano ɓaawo to o silmini, baada nangimo amma o yejjiti o sujiday baada man, o yiɗo ka sujidere man watata, ko ɓaawo lewru malla ɓaawo nduuɓu nde o siftori fuu o sujida sujidere man tan, julde ma ko salinde man wonnata, ko sujidere man bo watata. e hollino en bo farilla, to goɗɗo on ko usti ha julde maako man ɗo ɗum farillawol, o hollino en ɗo man kam sujidere he antamo, wala ko o sujiditta ha woɗɗitinanamo farillawol kam. farillawol kam to ɗum deydey ngol watoto iga oɗon nder julde man, o waati ngol ma o wata ngol o lima darnde man, e to wakkati watugol ngol salake ɗo man bo darnde man fu nde watan ngam sabida farillawol gotol wala ha maare. e nden o sañja limgal darɗe maako man, darnde nde wala farillawol man o wurtinande ha julde maako, e ɓaawo man o waddoya wonde ha babal maare, e nden o laara ɗume o sujiditta kadi. e noon bo holli en aksu man bo to goɗɗo o acci giɗa ɗum, to goɗɗo o acci giɗa ɗum ɗo bo o sujiditta, to o acci bana subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, ko nandata be man nder giɗaɗi julde ɗo man o sujiditta, e nden wala bo ko ɗum batiɗinta ha julde maako. e to o sujidi bo ɗum wonnanmo julde, to goɗɗo o acci giɗa ɗum o sujidi ngam o acciti o acci giɗa ɗum man ɗo julde maako wonnoto. nden ɗo wiyete ɓurnal masalaji ɗi kocunoɗen ha janngande men keña ha deftere laadari. e janngande hesre wi wa man sallama min rak'atayni sahiyan sajada ba'da salam, goɗɗo on julde marande darɗe nayyi, bana zura, bana asiri, bana isha'i, o juuli darɗe ɗiɗi, o jotake, o ummotono o timmitina, amma ha o jootiman ɗo ɗum waɗimo ba ɗum jondera garere, o silmini, o juuli ɗiɗi o silmini, ɓaawo man wanganimo ala a sey julde kam timmayi, noyi o waɗata, o yiɗo man o ummo o timmitina darɗe ɗiɗi luttuɗe man ɗo, o silmina, ɓaawo man o sujida baada, o sujida darɗe sujideje ɗiɗi o silmina, e nden be man julde man nde wooti. kanjum o wi wa man sallama min rak'atayn, to goɗɗo o silmini her darɗe ɗiɗi sahiyan, alhaali maako bo o hir, na o waɗ ɗum be amdi, ani kam to o waɗi ɗum be amdi kam ɗum wonnan julde man. ko goɗɗo waɗata be amdi kam ɓurnal kam fu sujideje mbo'itinta ɗum, enen hirgo kam ɗum ko goɗɗo waɗata o woytu o yejjitin. enen to goɗɗo o silmini her darɗe ɗiɗi alhaali maako bo o hir, sajada ba'da salam, o sujida baada, o sujida baada ɓaawo to o waddi darɗe ɗiɗi o timmitini julde maako, o sujida baada.
ma hukmu man zada fi salati rak'atan aw rak'atayn sahiyan o enoy to goddo o besdi ha julde ma ko darnde malla darde didi alhali bo o hir dum julde ma ngari ba darde tatino amma o hiri o juuli darde nayi en o besdi darde dum julde asiri darde nayino o hiri o juuli darde joyi malla o juuli darde jeego noy o waɗata o yo man zada fi salati raka to goɗɗo o ɓesdi ha julde ma ko darde aw rak'atayn malla bo darde ɗiɗi sajada bada salam o sujida bada nden man ɓawa to o faami oɗon ha nder julde man o ɓesdi ɗum darde malla darde ɗiɗi ko wilata ɓesdari man ha julde kam sujidin ko bada nden ɓawa to o silmini o sujida oɗo jooɗi man sujideje ɗiɗi o fuɗɗita attahiyatu o silmina e nden be man julde maako wooti ma hukmu man zada fi salati mislaha enoy to goɗɗo o ɓesdi her julde amma ɓesda ɗum man ɗuɗɗum ɓesdari man yottake bana maare o dublinde ɗum subaha o juuli darɗe nayyi ɓesdi darɗe ɗiɗi ɗum mangariba o juuli darɗe jeego ɗum asiri o juuli darɗe jeetati e nden o ɓesdi ha julde yeru maare ɗo bono kiita maako o yo man zada fi salati mislaha batalat to goɗɗo o ɓesdi her julde bana maare kam julde man wonnake kayre kam sujudit ko woɗɗitintande goɗɗo zurani o juuli darɗe jeetati malla mangariba o juuli darɗe jeego malla subaha o juuli darɗe nayyi e nden kam o ɓesdi bana maare o kam ɓesdari maako man ɓuri sujudere sembe e nden sujudere bada woɗɗitinta julde man nde lattoto nde wonninde o tefrete sey o élimina nde o fuɗɗita nde kesum o juula julde wonde ma hukmu man shakka fi kamali salatihi enoy to goɗɗo o seki ha timmugo julde maako ete kam goɗɗo o seki julde maako kam timmina walla timmay foti oɗon ha nder julde man toon darde nde o wontiniri be mum ɗo o seki ɗo kam ɗum darde maako ragarere na be maare julde maako timmina walla na ɗum ragarere a foti oɗon ha jonde nde o woni ha muɗum oɗo janga attahiyatu ɗo o seki julde ɗo kam ɗum jonde arandena walla ɗum jonde ɗiɗabre julde ma ko timmiran be jonde man na walla timmata foti bo seggo man waɗa hatta ha ɓawo to o silmini wakkati o silminayi kam o sekkayi ha o silmini assalamu aleykum waranimo jotta o timminɗo julde man bo e nden fuu nastan wa man shakka fi kamali salatihi on cekɗo ha timmugo julde maako o wi ata bima shakka fi o wadda ko o seki man nden to goɗɗo seki ha sekko timmugo julde maako kam seko man o hutinirango e nden o wadda ko lutti e nden ha o jooɗi man ɗo oɗo seka ɗo kam ɗum darde maako tatabre na walla nayabre e nden man kam o wadda nayabre majum jonde nde o jooɗi oɗo janga tahiyatu o seki ɗo kam ragarere na walla ɗum arande o hoddira jonde man ɗum jonde arande e nden o tefrete o waddoya darɗe ɗiɗi o jooto jonde wonde o silmina hamo e nden ko o seki man o wadda ɗum o yo wa shakku fi nuksani kata haqqugihi to goɗɗo o seki ha ustago julde maako kam bana to o yakkikini ɗum ustake noon kala ko o seki usti ɗum ha julde fuu fotan be to o andi fakat ɗum usti ɗum noon sey o wadda e nden kam to goɗɗo o seki ɗiɗi ɗum ɗiɗabre gonmina ɗum tatabre e nden man dole sina o hoddira ɗum ɗiɗabre sey o wadda tatabre man ɗum tatabre na ɗum nayabre sey o wartira ɗum tatabre o woni o waddoya nayabre e nden seketende man kam nde warta bana ɗum fakat noon o juulayde faman shakka fi rakatin aw sajdatin ata biha wa sajada bada salam to goɗɗo seki ha darde kam ɗum tatabre na ɗum nayabre o wadda nayabre man nde o seki man o wadda malla o seki ha sujidere gontinirmi ɗo kam onon ɗum arandena ɗum ɗiɗabre o wartira ɗum arande o waddoya ɗiɗabre e nden cekka ɗum man o wadda ɗum e to o waddoy man bo o sujida bada to o waddi man o sujida bada ngam heɓoto ha o seki man ɗo foti ɗum ɗiɗabre man o wonno to darde o seki ɗum tatabre na ɗum nayabre o hoddira kam ɗum tatabre o wadda nayabre amma na heɓoto bo fotino ɗum nayabre man ngam man ngam wilgo seko man ɗo o sujida bada ɓawo to o silmini to o tammi waddango en to goɗɗo o sottake ngam sekowo man ɗo oɗon mara yakeji ɗiɗi o marani yakeji seko man fe'oto noon ndego noon ɗum fe'oto ɗum waɗamo o kam ɓe mbiya cekowo kanko on gewtan ɗen ɗo yake feere bo seko man te'amo o warta omo waswis o warta o jawmu waswasujo e nden seko man warta ɗo wondi be maako foroy noon foroy o sekan noon on kam kiita mum tammi lattago feere en tammi hoccugo kiita maako
ha ko tammi wargo o kam jawmu waswasu ɓe mbiyatamo. Eden mo gewtanɗen jotta ɗo kam ɗum goɗɗo ɓurnal yakeji julgo maako kam fu seko man warata, amma ɗo fe'o yake feere seko man wara. Enen to seko man waroy kanko man kam ni o jogorto seko majum, e nden o hutinira be fakatjum. To o wi tati nan nayi, nden kam fakatjum kam ɗum tati nayaɓum ɗum wiyete cekete ɗum, e nden o joggo fakatjum o wadda cekete ɗum majum, e ɓawo man bo o sujida baada. mal hukmu in shakka fi salam, e ɗume wiyete kiita to goɗɗo o sekki ha silminago. Goɗɗo o andi o jangi attahiyatu o timmini, ɓawo ɗon o sekki onon o cilminɗona walla o silminayi, noy o waɗata? O wi wa in shakka fi salam, to goɗɗo o sekki ha silmingo sallama o silmina, o silmina, e nden silminago man o silmina in kana qariban, to ɗum neɓay kam ha seko man waɗanimo be wondugo mako be julde man ɗo neɓay, o silmina. Wala sujuda alayhi, wala bokko o sujuditta, nagam silminago man kam to hoddirama o cilminnoɗo ngo o silmini ɓawo ɗo ɗum ɗiɗaɓo ma, nden kam ɗiɗaɓo man ngo kam na yaasi julde ngo waɗi, wala ɓesdari waɗi ha julde mako sakko ha o sujidana ɓesdari. E to hoddirama ha o sekki man ɗo o silminayno man, o silmini bo ɗo bona ɗum silminago woto noon o silmini kadi, nden kam na yakeji man ɗiɗi fuu wala ɓesdaru waɗi ha julde, ngam man waɗi o sujiditta baada. Nandi to goɗɗo o sekki ha sujidere ɗiɗaɓre na ɗum tataɓre, o waddinde kam ɓe mbi o sujidan baada, nagam sujidere mako man ɗo to nde lattake ɗum ɗiɗaɓre man ma ɗo kam na kalkal, amma na heɓoto nde latto bo ɗum tataɓre o waddi o sujida baada. Amma silminago kam heɓago man wala, kanko man kam imma ngo latto ngo ukkake yaasi julde ɗiɗaɓo ngo o waddata ɓawo seko ngo kam, imma ngo tawa arano ɗonno nden kam ngo nastayi julde mako o sujidantango, imma arano walano nden bo ngo arano man noon kadi ɗo bo wala ko o sujidanta. Wa in tala batala salatuhu, amma to ɗum neeɓi ɗo kam julde mako man fu wonnake. Ni goɗɗo on oɗo siftora o janguɗo attahiyatu o timmini o waɗi salatu o jangi do'a o ɗume, amma ha yakeyel gonon seko man ɓornimo wi onon min kam ha jonde am ɓawo mi jangino ko jangete ɗo kam fuɗo mi cilminɗo bo, e o tawi bo ko o jangirno ɗum be jotta ha numo man waranimo bo neeɓi, o jibagin minti sappo e joyi, ko wala ko o huwi goɗɗum oɗo jooɗi ha babal man, amma ɗum neɓɗum kam ha seko man irto ha mako ɗo be yake oɗon no jooɗino janga attahiyatu kam disde ɗon neɓɗum, to noon kam julde mako man fu wonnoto, to noon kam warta julde mako man fu nde wonnoto o tefrete o ummo o wadda julde wonde feere, ngam ni kam hoddire dow o silminayi man, o silminayi o wurtake bo julde o nasti kuuɗe goɗɗe, e nden be majum warta o huwi kuuɗe goɗɗe ha nder julde, deydey kuuɗe man ɗe bonnan julde silmingo tan woɗɗitinta julde man. ɓawɗon o waddima hukmul muwaswisu fi sala, ɗume wiyete kiita jawmu waswasujo ha julde, na waddani en arano kam kiita cekowo kam mbiɗen ɗum goɗɗo arannoma ɓurnal yakeji mako kam fuu o wala seko, amma seko man fe'oto waɗa ɗo kam wala kisanɗo ɗum, lattago goɗɗo o cekowo kam yimɓe pat ɗum heɓan ɗum wala kisowo ɗum. Amma ngam man annabijo alayhi salatu wasalam be hoore mako en jangino o silmini ha darɗe ɗiɗi, amma mo waswis kam ɗum goɗɗo on seko man ɗo te'imo, seko man ɗo warti ɗum sifa mako foroyha, to ɗon ha nder julde man kam fu o sekan. Modiɓɓe mbi ko nder ñalde ɗum fe'antomo marrare, amma tum hidde ko nder juule joyɗo kam woore kam ɗum fe'antomo marrare, woore kam ɗum waɗanmo nder ñalde ni o warti omo waswis, e nden to warti kala nder ñalde kam fuu pamarum man kam nde woore o sekan o kam o warti omo waswis, e nden to omo waswis bo ni kam indema ko jawmu waswasu, ani warti ñaw, to warti waswasu kam ɗum warti na ɗum hunde wowande ha yimɓe, innama ɗum warti ɗum ñaw, e ngam majum kanko kam kiita mbi'a kano haato, to wonɗo o seki ɗo o wadda ko o seki go kiita man huwata be mako. Ngam man o wi wal mu waswisu, jawmu waswasujo yatrukul waswasata, o acca waswasu ɗo wiyete lekki mako, hani seko man o haɓana lornugo ngo, kanko kam lattiɗo jawmu waswasujo kam lattago seko man fe'antomo foroyɗo o haɓa be mako, o haɓa be nasku mako ta o jaɓa seko man, e nden accugo seko man ɗo ɗum salago, bi mana
to wonɗo wimo ɗum tati na julɗa na nayi ɗo o wiya nayi o jaɓata ɗum tati ɗo waɗa nayi wimo nangarɗam ma fistake na fistakina o wiya fistaki woodi ko wurti ha ma sikki o wiya wala e nden accugo waswasu man ɗo ɗum wabago waswasu man hutinirta be ko ɗum wiyata o yadrukul waswasata min qalbihi o acca waswasu garananga mo ha ɓernde mako non waswasu ɗum kugal cheytan yani waswasu ɗum cheyɗan waddata ɗum ha nasku goɗɗo e bo cheyɗan waddan ɗum gam ha wonnanamo diina maako ɓurnal ɓe waswasu heɓata fu jawmu diina en goɗɗo on lattiɗo joggiɗo diina boɗɗum kanko marata ñaw waswasu waswasu man fuɗɗan be kuuje lattiɗe bana pamare ɗum fuɗɗananmo gal babuwol senuye to ɗum fuɗɗa gal babuwol senuye to o widdake o wurtata ko bana yimɓe to o widdake man ɗo o ceniɗo o laaɓɗo ɗon o ummono o wiya kay woodi ko wurti ha mako kadi bo o lorto kadi bo o jooɗo to o yehi ɓaawo suudu widde ko ha o wurtoɗo ha yimɓe gejjita o ɗon no ha babal ɗo ha ɓaawo ɗon o wangoya noon feere o lutta ha ɓaawo suudu man toon to ɗum julde jam'are ɓe ndaɗa mo feere ha wakkati wurto fuu bo ko cheyɗan wiyata mo to o jooɗake seeɗa o ummake ba ha o wurtoni o mata waɗa mo hakkilo ma ko ana woodi ko ɗum wurti kadi bo ase coofe man timmay kadi bo o lorto o fuɗɗita to e to o haaɓi o tetake babal man o dilli ha nangoygo toon bo cheyɗan man tokkomo toon bo to o nangoye seeɗa ni cheyɗan wiyamo ana woodi ko wurti kadi bo sey o loro ɓaawo suudu o loroyo to malla bo wartira ɗum gal nangarɗam ɗon terɗe ɗe o looti man ko o ƴaɓɓi tergal fuu to o ƴaɓɓake ɗum o yeho yeeso seeɗa ni cheyɗan wiyamo aɗon ha kosɗe ɗo a loɗɗo juuɗe bo o laarto juuɗe man o tawa bana ndiyam yaalay kadi bo o fuɗɗita ha juuɗe to yo oɗon ni noon to o salake nangarɗam man ha julde man bo tasnoyamo julde man bo to o wari o habbira neeɓa seeɗa cheyɗan wiyamo an kam jotta waɗake rangugo koppi ko jangataɗo kam a kabbiraɗo bo numi boɗɗum na o daro gonɗo less ma ko mata o fuɗɗitti habbirango kadi bo kesum pulfa en o habbira to yo ni noon ɗo fijiramo banni to yo ɗo to oɗo tokki kam cheyɗan heeɓi client aranma cheyɗan lattingel gakkannagel je waswasu man ɗon to ngel heɓi mo kam o jaɓan kam o kam ɗum demowo heɓi lesdi mboddi fudnan ko iri fuu jaɓan fudgo wurtina nafta nden cheyɗan man luttidan ɓe maako e waswasu man bo ɗo yaha ɓesdago to waswasu man waɗan mo ñalde nde gotel ma to oɗo jaɓa kam seeɗa wartan ñalde nde ɗiɗi warta nde tati warta nde nayyi warta nde joyi warta asli kam waswasu ngan woni ha maako wakkati waswasu wala ɗo kanjum wiyete wala ha maako to waswasu man ɗon no ha senuye tan ma wura senuye dilla ha nangarɗam wura nangarɗam dilla ha julde banni ɗum ɗon kala nde o jaɓi fuu ɗum ɗon waɗa konal ɗum ɗon yaha ɓesdago ɗum ɗon yaha yaajo e ɓuran ɗum hallugo bo to cheyɗan heɓi ɗo kam tabitini kam tanmi dillididgo be maako ha kaɓɓe mawniraje ɗen ha gaɗan ɗum mo o nasta diina o wurto diina ale ana nangarɗam haala julde haala ɗume ɗo kana ɗum furu ɗum calte ha diina amma latti ɗum caɓɓaje mawɗum ha diina tawhidi gona ɗum ha nder ɓerɗe jabgo allah ɗon jabgo allah gooto jabgo allah man o timma bawɗejo a jabgo alahira ɗon yimɓe ummoto allah horsita ɗum ƴama ɗum kuuɗe muɗum hande latti ɗum imaniyat ko goɗɗo nuɗɗinta jabgo alquran ɗum deftere allah kala ko nde wi fuu ɗum gonga jabgo mouhammad ɗum nelaɗo allah kala kumbuɗi mako fuu ɗum gonga aljanna ɗon yiite ɗon latti ɗum moƴƴum kam to goɗɗo seki ha majum ni wurtoto diina ɗum ɗo toon cheyɗan man dunoto kadi fuɗɗira kam senuye amma ɗon dilla dow ɗon dilla to ɗo jaɓi kam ɗon dillida ɓe mako ni ha yettoyo ha tow ɗum man toon ngam ara nabijo alayhi salatu wassalam wi cheyɗan seedata be goɗɗo hatta wiyamo kaza kam allah tagi kaza kam allah tagi kaza allah tagi kaza allah tagi to ɓawaɗon wiyamo e moyi taggi allah yettina mo haƴƴamol man e moyi taggi allah bo hana sina mo sekko ha gal wuttudu allah man ɗo nabijo alayhi salatu wassalam to yettake banni o wi audu billahi min alcheytani rrajim o darnanumo man to ngam majum modiɓɓe tum ko nasiyanto goɗɗo on jarri boraɗo ɓe babuwol waswasu man ɗo kam sey o latto o ngaaba majo ɓe hunde man ta o jaɓa ɗum waswasu man ɗo o saɗo diga to ɗum fuɗɗi ha senuyedo to o yehi ɓawo suudu o widdake o timmini kam bana yimɓe mbiddoto kam ɓawo ɗon kam sey fakat noon latta go ummo noon o wiya a o mati bana keccol o mati bana woodi ko dirti oni ɗo kam pat huwata ha mako kanko kam o ummake o laari simti tol no kam o hutiniri fakat kadi
o kam na o huwa ɗo kam na noon, amma to noon waɗa kam luttuɗum kam pat wiyamo wurtake o wiya wurtaki, o hutinira wurtaki majum. E noon to o wari ha nangarɗam mako bo a loota yeeso o wiya o loɗɗo, wakkati o waɗata ɗum be anni habko be wasu wasuɗo ko fototiri o lootayno bo Allah jaɓananmo geldol mako. Kanjum man wiyete lawol burtinangol mo ha muskila majum. Ha shaydan wimo o loota yeeso o acci ngam ɗum wasu waso dilli ha juuɗe man ɗo o waabo o acca man noon. To hoddirama o lotnoɗo yeeso man mana jam, shaydan humtayi haaje mum, to ndo o lootaygo man bo lattago ko wanimo ɗum man ngam ha o lorna wasu wasu be nasiya nga o hokkaman ɗo ɗum heɗananmo geldol ha Allah. E nden o jogo dow banni noon majum. E noon man to oɗon ha nder julde, ha nder julde oɗon juula noon ɗum wiyamo woodi ko wurti, ta o jaɓa, ta o jaɓa. Ta nabijo alayhi salatu wassalam wi shaydan waran ha goɗɗo hooca laacol ha duburu maako fooɗa waɗamo woodi ko wurti ha maako. Nabijo to waɗi ban noon ta o firlito ha julde maako. To ha o firlito kam sey to o maati sawtu man noon, sawtu gurtiɗum man o maati, malla bo kaccenga man noon wertake hakkine maako o maati. Eni kam kanko kam fakat jum noon o hutinirta be seko. Yo ɗo man kam goɗɗo on to o jarriborama be ñaw beetengu wasu wasu man kam ɗo man wiyete balmol maako mawnirawol ha habko be majum ngaaba o latto o waabo ɗum, o jaɓanta ɗum, oɗo tukkini ha dow ton, e o de'ita bo wala ko ɗum wonnantamo diina maako. Ngam tum ko ɗum wiyatamo to fuɗɗi ha o waabo ni wiyamo yo ɗo kam na ɗo wonna diina ma, ɗo kam no tammiɗa wi ko Allah, a juldi be nangarɗam nakkisaɗam yeeso lootaka, no tammiɗa wi ko be Allah sen wiyema nakkisi nga, an kam na aɗon huwa mere non seydan man tammi waɗgo hakkilo maako ngam ta o teeto juuɗe muɗum. Yo lekki man kam kanko kam tum o latto o ngaaba majo noon, hatta wonɗo wurtago man ɗo ma ko ha sharia bo to goɗɗo o yottake ngam tawa jotta goɗɗo to oɗon mari wasu wasu kam na oɗo damdamta babal man ɗon o nanga jotta o yaha ɓawo suudu kadi bo o wiya wurta. To ha banni kam koɗo wurto be gonga man o warti o goɗɗo jawmu salas, to ndo ɗum ɗo wurto be gonga bo na o warti ɗum ñaw ɗum salas. E goɗɗo on to oɗon mari salas bo gurtoto ɗum fistatamo nangarɗam, ko wurtoto man ɗo fistatamo nangarɗam. Innama nangarɗam mako to o nangi o juldi ha o waɗa wakkati gonga giɗa ɗum o hesɗitina nangarɗam majum, yani o luttiditta be nangarɗam o julda wakkatiji ɗuɗɗi. Kala julde fu to waroy kam o nangana ɗum ni o tefrete, amma gurtoto ɗum man ɗo kanjum man kam ɗon fistatamo nangarɗam. E to warti gaɗan ɗum o wasu wasu o yaha jotta o nanga kadi bo o wiya kay wurtake kadi bo fuɗɗita, nden kam tona ɗum wasu wasu bo ɗum ñaw. E nden ñaw bo foti latto goɗɗo o mara ñaw o mara salas man latto hendu noon taƴata ha ma ko ɗo wurto. To goɗɗo ñawi banni wurtago hendu man yewatamo nangarɗam, malla bo o mara salas bawle cille man ɗo cimta daratako, o bo cimtugo maje taƴatamo nangarɗam, malla o mara salas coofe lorɗe daratako, wurtago man taƴatamo nangarɗam. Nden kam o lima hoore mako nder ñawɓe salas o waɓoro shayɗan man be majum. Ngam man ha ɗo o wi wal muwaswisu, jawmu waswasu yatrukul waswasata min qalbihi, o acca waswasu ma ta o tokkitano ɗum, o waabo ɗum, o haɓana lornugo ɗum, fotan ha senuye, fotan ha nangarɗam, fotan ha julde, fu o acca waswasu man. Wala yati bima shakka fi, to wodi ko seki bo o waddata ɗum kanko kam. Jawmu waswasu kam to o seki tati na nayi julmiɗo o wiya nayi, ɗiɗi na tati ɗo o wiya tati, kanko kam sujideje ɗo kam jotta ɗiɗi na woore cujidinmi o wiya ɗiɗi, kanko kam ko seki man ɗo o waddata. Walakin yasjudu ba'da salam, kanko kam foroy o sujida baada nde waswasu man fe'animo fuu to o silmini o sujida baada noon, o waddata kadi bo o sujida baada. Yani ngam ko wiyete jaali ɗum kam fu jawmu waswasu kam ɗum hunde nde o waɗi man nden shaytan man wiyatamo o waɗay, ɗum wiyete galib ha yakeji maako. E ngam majum hunde nde o waɗi man shaytan wiyamo o waɗayde, to e nden man kanko man kam o waddatande. E nden o sujida baada bo ngam yani ɗum baada ha julgo ɗo ɗon nandi bana istighfar, baada kam ha julgo ɗo bana ɗum rokago Allah ceniɗo yaafuye ha rammiɗitgo gaɗɗum ha julde majum. Sawa'un shakka fi ziyadatin aw nuqsan, o winde o sekki fu, o sekki o ɓesdu, o sekki o ustu, kanko kam tum o jogo baada noon. Sekko man waɗi fu o tokkitanta ko sekko o sujida baada. Bawɗon o wima hukmu man jahara bil qunut, e noy to goɗɗo wankini qunutu, en andi qunutu kanjum wiyete ko jangete ha darnde ɗiɗaɓre subaha,
ɓawo to goɗɗo o jangi jiido o jangi surawol ha darde ɗiɗaɓre subaha do'are ɗo jange wiyete qunutu allahumma inna nasta'inuk, e nden do'are man ɗo nde jangirte be sirri, giɗa ɗum goɗɗo o jangira ɗum be sirri. E noyi to goɗɗo o wangini o holni ɗum o jangi ha dow, o yo man jahara bil qunuti fala sujuda alay, o yo wala sujudere woni dow maako. Ne en andino to goɗɗo o wangini bana jiido ɗum babal sirrago, o wangini jiido man bana ha julde farilla, na o sujidanno baada wangingo man ɗo ɗum haraka ɗum ɓesdugo, o sujidanano ɗum baada. E to bangina ɗum man bana ɗum qunutu bo o sujidanna o sujiditta, o yo kam o sujiditta. Walakinahu yukrahu amduhu, amma gaña ɗum goɗɗo o waɗa ɗum be anniya ka, gaña ɗum goɗɗo o janga qunutu man ha dow be anniya. E ɗo kam hatta kala ko lattaki farilla fu to goɗɗo o wangini ɗum o sujiditta. Hatta modiɓɓe mbi wonɗo o wangini surawol, yani wonɗo goɗɗo on ɗum julde farilla, amma jiido kam o jangi ɗum be sirri, nde o yetti ha surawol o hiri o jangi ɗum be hoolo, ɗo o sujidanta ɗum baada. To ha darde woore tan ɗum waɗi kam, to ha darde woore tan ɗum waɗi kam o sujidanta ɗum baada. ɓe mbi sey to ɗum waɗi bana ha darde ɗiɗi, ɗum lattoto nder sunnaji ɗi sembiɗinaka, ngam sirrago man ɗo ɗum sunnawol ngol sembiɗinaka ha ɗumani man, ha surawol man kam ɗum sunnawol ngol sembiɗinaka. Innama ha jiido ɗum lattoto ɗum sunnawol cembiɗinagol, e nden ha surawol ɗum sunnawol ngol cembiɗinaka kam, sey to ɗum lorake nde ɗiɗi o fuɗɗata sujiditgo ngam sabida majum. ma hukumu man zada surata fi rak'atayn al akhiratayn, en andi bana ha juule maranɗe darɗe naynayi ɗo, darɗe ɗiɗi arane kam goɗɗo o janga jiido be surawol, darɗe ɗiɗi ɓawoje bo goɗɗo o janga jiido tan o ɓesdata surawol. Banni woni sunna. O wiyanoyi to goɗɗo o waɗayi noon, darɗe ɗiɗi ɓawoje man bo o ɓesdi surawol kanko kam. Darɗe ɗiɗi arane o jangi jiido be surawol, darɗe ɗiɗi ɓawoje man bo o jangi jiido be surawol man noon. O yo man zada surata fi rak'atayn al akhiratayn, to goɗɗo o ɓesdi surawol man ha darɗe ɗiɗi ragareje man, fala sujuda alay, o sujiditta baada ngam man. To goɗɗo o ɓesdi surawol ha darde woore malla ha darɗe ɗiɗi, her darɗe ɗe surawol waɗatakeno ha muɗum, o sujiditta ngam majum. ma hukumu man sami'a zicra muhammadin sallllahu alih wa sallam huwa fi sala fa salla alayh, ɓaynoy to goɗɗo o nani inde annabijo sallllahu alih wa sallama, oɗon bo nder julde, amma o waɗi salatu dow maako, imma o woytu o waɗimo banana nder julde o woni, imma be amdi, amma o waɗi salatu dow annabijo alayhi salatu wassalam. O wi fala shay'a alay, wala ko woni dow maako, bimana ɗum wonnatamo julde, e ɗum waɗata bo o sujida baada ngam sabida man, sawa'un kana sahiyan aw amidan aw qa'iman aw jalisan. No o wari ɗum fukkal, o waɗi ɗum o hir bana o woyti oɗon nder julde, o waɗi ɗum o ciftorɗo o andi oɗon nder julde noon, ɓe anni o waɗi salatu man, o waɗi ɗum yaaki o waɗa ɗum oɗon dari, oɗon jooɗi, oɗon sujidi, fuu man ɗo ɗum wonnatamo julde, e ɗum yowatamo bo succidere. ade ko wangata kam yani lattata ko giɗa ɗum o waɗa, to kadi oɗo siftori man kam, to o nani to o nani inde annabijo sallam oɗon nder julde man kam, o waɗata salatu man, amma to ndo o waɗi salatu man bo latto ɗum yowatamo sujidere, e ɗum wonnata bo julde man. ma hukmu man qara'a suratayni fa akthara fi rak'a wahida, e noyi to goɗɗo o jangi ha darde woore noon suraji ɗiɗi, bana ha darɗe maranɗe yani jiido be surawol, o jangi jiido ha surawol ɗo, jangugo surawol ɗo o jangi suraji ɗiɗi, o jangi falagi, o jangi naasi ha darde woore, o jangi jiido ɓawaɗon ɓesdi falagi be naasi. o yo man qara'a suratayni fa akthar, to goɗɗo o jangi suraji ɗiɗi malla ko ɓurata bana suraji tati nayyi ha darde woore noon, aw kharaja min suratin ila sura, malla bo oɗon no nder surawol ngol o eggi o dilli ha surawol gongol, imma surawol ngol o woni man ɗo salormo, o accingol o nangi surawol gongol, malla bo o accungol noon o jangi yoga magol, kadi bo o eggi o nastoyi surawol gongol, aw raka qabla tamami sura, malla bo o nangi rukkuere ga o siwa timmin ko surawol man, o jangi yoga surawol man, foti o ɗaggi o waway timmingo ngol, safti o nangi rukkuere noon, malla bo o tawi juuti laari ɗikka o daro noon, o nangi rukkuere noon, fuuni kam o timminayi surawol,
o wiyakeji ɗi kam fu fala chey alayhi fi jamii zalik, wala ko wonata dow maako, wala ko o sujiditta. Enen kam on ɗo goɗɗo o jangi ko ɓurata surawol gotol ha darɗe woore, wala ko o sujiditta, e bo wala ko ɗum wondirta julɗe maako. E noon bo to won ɗo o sanjidiri suraji, o ɗon ha ngol o acci ɗum o nasti ha godgol, malla bo ngol o woni ha mum man o timmina